Banndiraaɓe, mi salmini on. O ko coach Doro Dia, école football mo Nindori. Donc, oɗo école football min puɗɗima ko 2021. Min addani min fuɗɗade mo, min tawi ko suwaaɓe ene keeɓe mbeddaaji, ene pija, di n'importe quoi ene mbaɗa. Donc, min jooɗi pourquoi pas min mbaɗa école football, parce que on saha ala e diwan men he, heewani heen. Min ndenndini suwaaɓe, min mbaɗi ɗumen ɗo ene, ko renndinde ɓe, jannginde ɓe bal, e jannginde ɓe aduna o, e needi. Donc, no min puɗɗata école football o nde, min ngaddi idée gooto. Kala mo janngaani école, walla mo janngaani Quraana, walla mo janngaani métier, min jogata ɗum e école football he. Donc, on saha, min ndenndini suwaaɓe janngooɓe fof e nder oɗo commune, min jogii ɗumen ɗo e wonde Hunaare, min ndenndini ɗo aɓe njannga école, aɓe njannga école de football. Donc, on saha noon muusino, mais wonno no min mbaddi heen yiɗde, Allah yettini ɗum kam hannde to woɗɗi. No waɗi ngartam, mais holko puɗɗimi yiide heen? Parce que hannde jogaade mi suwaaɓe haa kene keɓa bac, ene ngona ɗo e juuɗe am haa keɓa bac njaha université, ɗum ko yettere Allah. Kadi jogaade mi heen suwaaɓe haa ene njalta sous région he, ene ngannda aduna o holko football o walla haaɗaani Matam tan, ɗum ɗon kadi ko yettere Allah. Kadi miɗo jogii heen boyam gooto, nen Agnam, nen équipe Agnam, toon o woni, ene wiyee Kabir Niang. Donc, ɗum ɗon kadi ko yettere Allah. Min jowtide partenaire uji amen ɗi pour e vacances, inchallah, amin ɗamini woode ummiiɓe ɗo, inchallah, yaade waɗoyde détection ji e sous région he. École de football en, en nganndaano ɗum, heewɓe so a haali wiyata ko kecce. Mais hannde ko yettere Allah, amin njogii yumɓe nen to ɗo e école football he. Hannde alaa fof ko doole mumen jarnani men waɗde école football he. Donc, ballal kam mi wiyata amin keɓa o door. Mais holɓe yumɓe amen ngannda, si min njettiima ɗumen, ene keewi waɗde participer e école football he. Bannge état o, min puɗɗiima heɓde ɗo subvention e Nindori he. Subvention kam ko état rokkirta ɗum. Donc, min puɗɗiima heɓde heen 2 ans, min keɓa subvention ɗo e Nindori. Caɗeele min meeɗi heɓde ɗum ɗo, donc, min keɓi ɗo ko muusi accident waɗi, min keɓi ɗo accident e joueur amen gooto, sankiri min ɗo hene e cardiaquement, ɗo e terrain he. Donc, ɗum ɗon kam min ngejjita ɗum, ko huunde muusde. Mais gila fatama e nden kam, e salaire uji no wulirata ni, donc no waɗi suwaaɓe ngannduɗaa mbatta entraînement on saha. Kadi école football o ko waɗi obligé kala cukalel garooɗo entraînement ka gaddowo ndiyam. Ka gaddowo ndiyam ma, parce que salaire o no wulirata ni, kadi so waɗi henndu en, emin jogii ɓe ngannduɗaa mbatta entraînement ko wonande suwaaɓe ɓe. Donc ɗum ɗon fof, on programme fof amin jogoo ɗum. Amin cohli ballal e banngeeji fof, so financement, so matériel, so kala ko neɗɗo waawi wallirde min, amin njiɗi wallirde ɗum. Hannde ko wiyetee matériel, amin cohli polooji, amin cohli goɗɗum e goɗɗum, cohli des ballons et des jeux, ko heewi amin cohli ɗum heen, so min keɓi walleede amin njiɗi ɗum. Eyi, mi salmini banndiraaɓe ɓe fof, kadi mi salmini Winndere TV. Min ko Abou mbiyetee mi, njettetee mi ko Dia, njeyaa-mi ko wuro men ne wiyee Ndenndoori. En tant que Abou Dia, min liggeyam e nder oɗo école football tan ko yiide avantage makko. Ko ɗum tagi ngarmi, min nena yiɗde wallondirde maɓɓe, mbele affaire o ene yaara yeeso. Nafoore école nde, min njii heen ko heewi. Parce que kanko oɗo suka puɗɗuɗo ɗum ɗo henno, nde fuɗɗunoo nde, alaa ko nanaaka, alaa ko wiyaaka. Parce que 3 ans amona heen. Hay bal pour o daña ko problème wonno, kono neɗɗo so tawi a yiɗi, a yeccitaaki tan ma wood ko dañƴa. Min njii omo yiɗi, o yeccitaaki, ɗum tagi min ngari abbaade yiɗde wallondirde e makko haa ko faandaare nde o jogii nde, mbele Allah ne yettina ɗum toon. Ko min cohli ko ne heewi, parce que so tawi école football wiyaama, première chose o ko moyen. Deuxièmement, ko jeu de maillot ji ne sohla, ko wayno baluuji ne sohla, ko wayno équipement ji goɗɗi, bon, équipement ji kam no wuri fof, parce que ko sukaaɓe pettirta paɗe mumen e geɗe keewɗe, e geɗe keewɗe, parce que so a nani ɗum ɗon fof ne sohla, parce que sukaaɓe ɓe moyen alaa heen to banngal jinnaaɓe to. Kadi oɗo domaine mo ngonɗen e bannge Fuuta wonaa huunde yaajnde heen. Wol kaɗa haalana ni jinnaaɗo ma ko faati e affaire football, won noon ɓe nganndaa geɗe ɗe no woori, aɓe calo e ɗe ɗon geɗe. Kono jooni kam wol ko ɓe puɗɗi yiide, wol ko ɓe puɗɗi faamde, parce que sukaaɓe ɓe, kala mo janngata, so arii ɗo henna, min kaɓat e muɗum. Kala mo alaa needi, so arii ɗo, min kaɓat e muɗum. Kadi wona certaine heure, sukaaɓe ne mbaɗa encadré, so ɓe ngimmiima hay bannge terrain ɗo, so ɓe kooti nder wuro, wona certaine heure, amin kaɗi ɓe hayyaade. Donc ɗum ɗon fof koye encadrement mo ngannduɗaa, ko ɓe needi, ɓeydata ko needi. Jooni jinnaaɓe ɓe koye mumen wol ko puɗɗi faamde, hay sinno wol joueur jooɗiiɗo mo araani, ko kamɓe mbiyata min, pourtant kaari ari, kaari nena ga walla kaari nen to, ɓe jaɓaani arde mballe min mbele ɓe njaha. Eeraango paarumi e jinnaaɓe sukaaɓe ɓe tan ko sensibilisation, ko mamin mballe. Tiiɗiino, kono hannde nena weeɓa. Parce que ɓe puɗɗiima faamde avantage gonɗo heen o. Ɓe mbatti yiide sukaaɓe ɓe ne njaha Thiès, ɓe mbatti yiide sukaaɓe ɓe ne njaha Dakar Thiès, test, ɓe mbatti yiide sukaaɓe ɓe ko sakkiti ɗo tan koye nder oɗo mois, ɓe njehi hay phase régional, ɓe ƴetti coupe. Firti noon ko ɓe puɗɗiima faamde hankadi ne, ko kamɓe mbatti puusde min ni, yo sukaaɓe ɓe yo tinno min ngabbo e ko no min njiɗiri ni pour sukaaɓe mbaawa continude e oɗon domaine. Min ko mi vice président équipe o. walla mi wiya club o, ko min woni vice-président muɗum. Caɗeele amen actuellement ne heewi, fuɗɗoro tan to bannge jinnaaɓe sukaaɓe to, parce que ɓe njoginoo problème autorisation parentale. Donc actuellement ko ɗum woni ko min kaɓata, ngam jinnaaɓe ɓe ngannda so sukaaɓe ɓe njalti galleeji, so ɓe ngarii ga holko ɓe mbaɗata ga en. Parce que ga woni ga ko trois principes. Premier principe o ko football, deuxième o ko éducation, troisième o ko santé maɓɓe. Santé to côté sport, parce que sport aussi ko santé. Donc ɗum ɗon min njiɗi waɗde expliquer première partie o. Deuxième partie o, problème amen, amin njogii ko problème infrastructure, min njogii problème terrain, parce que ɗo koye collège ngonɗen ɗo en. Ɗum ɗon ko deuxième problème. Problème goɗɗo wonno ɗum kam min ndegli ɗum ko ɓooyi, woni boîte médicale, ɗum déjà amin njogii ɗum ɗon. Donc actuellement ko ɗeɗo caɗeele min njogii. Voilà, ɗum ɗon kadi aussi ko huunde waɗde intéressant, mi waɗa éclaircir yimɓe ɓe. Ko FC Ndendoori, ko ɗum woni club o, parce que ko géographiquement e club o woni koye Ndendoori, ko ɗum saabi innira ɗum. Kono ne waɗi Hunaare, ne waɗi gure goɗɗe haa mbayi Ndeydi Daande Maayo, kamɓe fof sukaaɓe maɓɓe nan ɗo en. Donc club o ene waɗi ouvrir aussi gure ɗe fof. Jiiɗa fof kam ne waɗi fuɗɗoode, e to yaarte e wortorde. Donc actuellement koye fuɗɗoode min ngoni, ɗum tagi a waawaa wiide yimɓe njop. Parce que actuellement ko minen cohli sukaaɓe ɓe. Donc minen cohli ɓe, min mbaɗa ɓe encadré. Bien vrai que moyen ji ɗi mbaɗi problème. So a ƴeewi ni, so min mbaɗa déplacé, ko ɓuri heen heewde, min mbiyat sukaaɓe ɓe mbaɗa cotisé. Donc aɓe njogii amour football o, aɓe njogii heen yiɗde, ɗum saabi ɓe mbaɗi participé. Maintenant minen aussi avec les moyens du bord, min ƴeewa waɗde regroupé huunde, min ndenndina, min nawa ɓe e oɗon match. Kono noon pour l'instant ko gratuit. Peut-être qu'au fur et à mesure, so min dañi moyen, on verra comment on a organisé. Actuellement min koye liggaade heen, min e président, e wonde secrétaire e staff o fof, par rapport no min joƴƴinirta principe uji pour min mbaɗa encadré club o, taw sur des bonnes bases. Alors, eeraango mo njogiimi tan ko faade jeunesse o, sukaaɓe tokosɓe ɓe. Parce que école o, no mbirumi jooni jooni ni, ummanii ɗon tan ko jannginde sukaaɓe ɓe, ko mbaɗata erré e nder laabi, ko njahata e laabi ko, ene pija e ko nanndi heen. Donc min njiɗi ko sukaaɓe ɓe ngara ɗo, ɓe njanngine aduna, ɓe njanngine football, ɓe ndokke needi en plus. Donc kala jogiiɗo ɓiyum ene waawi waɗde intégré école o. École o woniri ɗo tan ko pour sukaaɓe ɓe. Peut-être que janngo e jam en njii joueur uji mawɗi ene petta hannde, ene nafa leyɗeele ɗe, ene nafa gure ɗe. Donc minen aussi ko nden faandaare min njogii e oɗo club.